yimɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to a woynata to jingue jeeri to jeeriyeɗa tumbere to marisa to loƴolo to wuuro guijile to mafondu to ɗalhaya to hudallay to sinthiane diakiri to agrissa to hella bira to ɓoggel thieli to drémis kon takkusan juula ha to duɗal ceerno siyel si ha to duɗal ceerno mamma kane to ligse ba gorgole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi keblinoɗo jillu mum ko fati e nder région de Gorgol ha to région de Asaba kala o hayti yiɗina jilluji ha joni to leydi Mauritanie to Nouadhibou ko laanaji awoɓe yooli toon guila aleta ɓennuɗo yooli toon yiwi toon yiide Mauritanaɓe jeeɗiɗo awoɓe ha ɗo ko ronkaɓe yitere woni porté dispari to leydi Sénégal ma jaa ha to wuuro wiyetego Djaynga subala ko tamni waɗi toon ko sagata gorko goto yooɓi toon fittande joom suudu muɗum bone kirama to leydi Mali colonel Azimi Koïta hoorejo leydi ndi o rokkiri wonande ɓen wiyeteɓe ko chef de village uji e chef de quartier ji o rokkiɓe ko wiyete certificat ji mabɓe e ararayuji to leydi Maroc ko cumuji kulɓe ɗiɗi tawete to rewo leydi ndi to leydi Cameroun to leydi Soudan haare leñamagu hakkude Hawsa e wiyeteɓe e leñol hakkude Hawsa e leñol gongola waɗi bila maɓe ɓeydima no fewi eɓe jaara capanɗe jeegom neɗɗo basɗo hen fittade mum to leydi Cameroun taddiɓe ɓe leydi ndi ɓe hinde biire woni brigade d' intervention rapide ɓe kolliri tigui wonde ɓe jooɓima fittandu gonnoɗo chef de séparatiste taw ko jiilotonoɗo jiilaw cattugu no fewi habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi France to leydi Birmanie ha to leydi Équateur bisimilla mone ketti hotodirte joni piren pacciren mo jiiɗa jomiraɗo ene jippini leggal ngal ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to korijinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗum gorel teya ko haako moƴƴo ala rewan ala effet a wulna ndiyamma ha wula jaw mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene safa on neɗɗo joguiɗo AVC joguiɗo caɗele cardiaque mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoru neɗɗo mo ɗaɗi mum donnata ƴiƴam mum koyɗe musoje koppumisoji jaaɗa ha jotte koyɗe muma jokkata en ɗam yahata juma e jama jokkodir e gorel teya joni mbiya alhamdulillah sa yiɗi hebde ko laaɓi e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteya.com ma yi toon kala rafi mo joguiɗa ƴeewa so tawi ene hawriti e gorel teya jokkodira e mabɓe sa yiɗi jokkodire tonggode gorel teya Moustapha Mbacké to Touba 77 631 71 68 so tawi koto kiidira galle ceerno Habous Diallo aki tawe ɗon 77 554 75 54 so tawi koto Libreville Gabon jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kana 077 39 57 97 so tawi koto New York Abou Sokoral Fouta Business +1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France Harouna Ngaydo sa jokkodire on numéro kala leydi ndi gonɗa maw totte joɗiɗo ɗon 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya ko lekki ki jomiraɗo addi beele dañen jaam caforoɗen
sa daara moderne de l'excellence al Hadji Seydou Nourou Tall e gardugol Ceerno Makki Muntaga Tall kane Ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Oumarul Foutiyou Tall aɓe teddinira dendagal bandiraɓe kala binditogol ko fate cours de vacances fuɗɗima daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene andina dendagal bandiraɓe kala saɗa jogui ɓiye aɗiɗi windidemo ko fate cours de vacances oɗo saaha mo gonɗena ɓe guɗɗiti demuɗe mabɓe ha jaaji daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene tintinira dendagal bandiraɓe kala so tawi ko puɗɗogol koroji cours de vacances ko sappo e jeeɗiɗi lewru juillet ha fayenma capantati lewru septembre so tawi ko binditogol ko fate bangguel année scolaire hitande ujunaɗe nogas e ɗiɗi hitande ujunaɗe nogas e tati fuɗɗima wonande an jiɗɗo ɓiye jangga e duɗala daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ko daara jangguinowo Qur'anil Karim ne wonde anglais français kame hebloji goɗɗi e ɗemɗe goɗɗe kala daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene wellita saaha kala suko waɗa coftal rutto e pine goɗɗe hawa marde pine makko daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall daara rewɓe o ene tawe to Sicap Liberté 3 so tawi noon ko daara worɓe o tawete koto Kerma Sar daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene weltinira dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui rewɓe e worɓe kala renɓe deftere Allah teddunde wiyande Qur'anil Karim daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall oɗo saaha mo gonɗen ko daara keptinaɗo gandiraɗo jangde kam e kaldigal hakkude ɓen jangguinoɓe e ɓen sukaɓe jangoɓe kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata sappo e jeenaya lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo mon sehil mon almudel mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kabaruji men e ɗemgal pulara to leydi Mauritanie putorɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoorejo gendi Mauritanie gonnoɗo e kebbungal muɗum ko fati jilluji makko ɗaminno wadde nder leydi he ha tengtito gorgol ete asaba kala ɓe kolliri noon galle lamorgo noon holliri wonde kay jillu makko ngu ɗamini wadde jillu makko ngu ɗamini wadde noon to gorgol eto asaba kala ɗum ɗon hayti oɗo saaha joni o heddiri tan ko étape goto mo ɗamini wadde to nokku biteɗo tam cheket o nokku noon en tawi ndera ho dela garbi o nokku waɗaka annulé ko alkamisa paaɗo noon fonno fuɗɗade ɗiɗon jilluji kono mbiɗen ko fati gorgolo e asaba oɗo saaha joni waɗama annulé mawya noon to tam cheket tawi nawtam toon ko waɗoyde lancement ko fati campagne agricole 2021 2022 e nder oɗon nder région e nder muqatta mo tam cheket ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie ha joni jaworgal leydi ɗi kalfinaɗo ko fati cellal aadi e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui altine hanki o wonde ko ujunere temedde joyyi capanɗe nayo neɗɗo woni holkisaɓe nder waktuji nogas nayi cakkitinoɗi e nder dewkli leydi he kala e nder holkiso he noon hen ujunere temetere capanɗe jeenayo e nayo ko test jawɗo woni ko wiyete TDR so tawi noon ko temedere e capanɗe nayo e jeegom heddiɓe ɓe mbaɗi ko PCR woni test laboratoire tawama ene wonde rafio capanɗe nayo e jeenayi neɗɗo ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellano ɓe temedere nogas e goho kefti cellal men paati galleji men teskama kadi yimɓe tato
hoti e jomumen woni kawle ladial taw ko mboroso yoɓi ɗumen ñalawma hanki o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen insaf ko landa laamu kam lomtika ko witte wonde wiyetno kam IPR oɗo saaha joni ko witte ko insaf hoorejo landa ka noon hono Mohammed Melaynina wule eyi o erima laamu leydi Mauritanie nde dartono doole mum ponno wawa kay blogde hadde ko fate ngabbugol cogguji e nder leydi he o holliri noon yimde wawa tigui ha tenti noon e oɗo saaha joni ko cogguji gasoil e essence ɓeyda ko so tawi kay laamu ngu daraki commerçant ji kewɗi walla yimɓeɓe nunɗani ma ngabbina cogguji saabu kay profitde walla profitde tigui ko fati kay e ngabbugol carburant beele ngabbina ɗiɗon cogguji ɗum noon omo eri laamu ngu nde dartono doole mum ponno hadde cogguji ɗi taw ko gueɗe ɓurɗe haɗatinede ɗe guila ngabbude e nder leydi he omo ero Mauritanaɓe kala kadi nde ndeƴata caggal kay ganda e oɗo saaha joni ko fate ngabbugol cogguji carburant wona e nder leydi Mauritanie e jokli leydi he kala e oɗo saaha joni carburant o koko monti hano hannirtani o waɗi haalandede noon ko nder conférence makko de presse mo joɗino altine hanki 17 morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni Cheikh Ahmed Wula Zahava ko mennoɗo wonde jagorgal e nder leydi he o sakkiti noon ko wonde directeur général société mo somo gaz woni société mauritanien de gaz oɗo saaha kala noon ko ɓilinoɗo e juuɗe justice leydi ndi tawa kadi o tumano ko burguingol e détournement e mbuñari kewni no fewi o holliri noon e nder hello makko Facebook wonde kay o holliri wonde justice leydi ndi dendagal ko tumno e makko ko kala tawi haydara ala e makko laɓɓinimo o laaɓi cera o woni ko wiyete blanchi dendagal noon yimɓe tumanoɓe mbuñari ko fate ona dossier mo soma gaz justice leydi ndi koko wannoɓe ko wiyete sous contrôle judiciaire ha tenti noon e kanko Wula Zahaf e wondude e jooma ngaluji ɗiɗi won om dafiruji ɗiɗi Mauritanie naɓe hen goto ne wiye Ahmana Wulta Heera e goɗɗo ne wiye Mohamed Wula Bouwayba ɓeɗo kala ko waɗaɓe sous contrôle judiciaire ɓe nanganama noon caggal kay ɓe nangano ko caggal nde ɓataki windano fade société Sénégal naajo goto on société noon eɓe namdo hen ko fati e kuttirɗe mabɓe walla mbuñari mabɓe ko fati kay e marché ko fati relative e stock mo somo gaz ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jiyan ha to elega Tayeba Wul Mohamed Mahamoud ko kañum woni gouverneur région de Brakna wondude e lieutenant colonel Sidi Ahmed Wula Babou kañum woni directeur des formations et des opérations au groupement général de la sécurité routière ɓe mbaɗi inauguré noon woni uddirgol direction régionale mo GGSR woni tigui groupement général de sécurité routière ɓe mbaɗi ɗum to Brakna ɗum noon ko ɗum noon waɗi tigui ɗum noon jeeya tigui ko yidde ɓeydude e tekkinden nden ka ekkisal ko fate ya ngara autoji woni laabi e nder région ngaji he kala ha tengti noon e nder région de Brakna o ene tawtora cérémonie o noon hono commandant la 7e région militaire hono colonel Mohamed Cheikh Wula Mohamed El Hayba wondude e hakim mo elega woni Abdallah Wula Limam e maire woni cukko maire mo elega hono Mahmoud Wula Ahmed Taleb e autorité ji militaire uji e autorité ji sécurité autorité uji sécurité kewɗi mbawi tawtorede oɗon cérémonie ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima toon to elega koto Nouadhibou paɗen awoɓe jeeɗiɗo taw ko Mauritanaɓe ko majjuɓe melew e nder maje kaɗɗen donki yitede ɗum noon ko caggal nde laana mabɓe yuno guila ñande alet 17 lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi koɓe rokkuɓe yitede ɗon e nder maje kaɗɗe woni ko wiyete porté disparu ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to Nouadhibou ko ɗon tacciten panto leydi Sénégal Cravan taw ko diddala landaji lunda witegal yewwi askan wi e gardugol mawɓe mabɓe ko wayno Ousmane Sonko e ko wayno Khalifa Babacar Sall ɓe mbawi tigui caggal kayinde ɓe mbaɗi tigui caggal kayinde ɓe mbaɗi ko wiyete Cravan mabɓe ɓe cuuɓi talata hande o noon ko région mo Tambacounda ko fati noon ko fati e ruuma jarribo mabɓe caggal noon nde ɓe gayni to Tivaouane ɓe jaɓani to Thiès ɓe
ɓe payto Mbour e to Fatick kala ɓe payto Kaolack e oɗo saha ñalawma hande o ɓe cuuɓi ko région di Tambacounda. campagne o noon fuɗɗirima tigui fitinaji wonande kay ɗin sungoji taw ko sungoji sarɗiyeji ɗamniɗi wadde ñande 31 lewru juillet hitande ujunnaje 2020 ɗum gonɗen ɗum suudu sarɗiyeji ndu noon ko 165 sarɗiyanke foti suɓede hen temedere sappo e ɗiɗi cuɓete tigui ko par majorité ji e nder département 52 heddiɓe ɓe ko par cuɓete tigui ko liste taw ko liste nationale proportionnel. ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni hono colonel Moussa Coulibaly suɓama o waɗama e oɗo saha joni ko wiyete DIRPA noon woni direction de l'information et des relations publiques des armées ko dadiɗo noon mo hinde armée de terre o lomti ko colonel biteɗo Alexis Grégory Vaz o noon fekta ko banggue goɗɗo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Podor e nder département mo Podor commune mo Dumga Lawo ene e wuuro witego e nder wuuro witego Djayga Subalo koko habni waɗi toon ko gorko goto ko kañum tigui yooɓi fittandu joom suudu mum gorko goto kañum tigui bone kiram kañum yooɓi fittandu joom suudu mum mo joom suudu mum noon mo tuumi kay wonde ne fije ko ɗon tigui o ƴetti jaasi o fiiɗum e dande ko ɗon wasi fittade mum omo wiya noon Alaji Niass joom suudu makko mo wayi o noon teskama tigui koɓe ndesdiri faade joni timmani hitande walla ko hitande tan ko ɗon yarata hay ɓiɗɗo goto ɓe cuwano hebdude taw omo wiye AM omo yette Ndiaye o fiya toon mbiɗen ko jaasi e dande goski makko noon kanko debbo baraɗo ne tawe tigui to Morko hôpital mo régional mo Diouma gorko o noon barɗo hoore oɗo saha joni tawe juuɗe gendarmerie omo fadi visa makko faade kasoji mawɗi ɗi Dakar. ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jagorgal leydi ndi kalfinano ko fate cellal aade gollidiɓe mum ɓe kolli tigui ɗeɗo balle mboros Covid 19 ene ƴelliti no fewi e nder leydi he ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas ene cakkiti ɗi ko temedde jeeɗiɗo yimɓe nogas woni holkisaɓe e nder waktuji nogas ene cakkiti ɗi hen 32 tawama jaati ko fiɗaɓe Covid 19 ɓen 32 hen 31 ko communautaire goto o ko ka importé woni ittuɗo caggal leydi e nder ɓe cellano ɓe hen 33 kefti cellal mumen hay goto noon ala mo rafi o yooɓi hay goto kadi ala tampuɗo e oɗo saha joni taw ko rafi o tampinuma leydi Sénégal ene jeera e oɗo saha joni 66 ujunere ne fawi temedde 6 e 50 e yimɓe nayo ko finditi e doggol coronavirus tawi ko heptuɓe cellal mumen ɓe jettima 64 ujunere e temedde 6 e 60 e neɗɗo goto so tawi noon koɓe rafi o yooɓi pittali men e nder leydi he kala ɓe jettima ujunere temedde 6 e yimɓe jeetato ñalawma hande o noon ko hedde juuɗe soɓe woni ko wiyete cas active koɓe temedde 2 e 24 neɗɗo so tawi noon ko fuɗɗiɓe ƴettude ñakkoji mumen tugui ko rafi wonade leydi ndi faade oɗo saaha joni eɓe jaara e million no fawi temedde 4 e yimɓe nayo temedde 4 neɗɗo ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal to tribunal mo Thiès to tirni ko gueɗe kulɓiniɗe woni ko ñawa toon ñalawma hanki o ko debbo goto noon biyeteɗo inde makko fuɗɗiri ko alkulal ma omo yiye Thiaré ma Thiaré ko kañum tigui daari yesso ñawoɓe o ñawira noon ko yoɓade fitta ɗum ɓinguel makko bébéyel makko jarano guel lebbi 14 woni hitande e duuɓi ɗiɗi bébéyel nguel noon mbiɗen tan o waɗi koto wuuro witego ñañing noon tawe nder falde Mbour debbo o noon fadi tigui ha joom galle mum fayi boutique yaade kay sodoyde mburu ko ɗon tigui o nangui cukalel bébéyel jaarel duuɓi 14 o nawi ɗum ha e nder suudu ƴetti labɓe ɗiɗi o jimi magguel tawama tigui omo fingel omo yiwguel labɓe jeeɗiɗi yesso miñiraguel magguel walla mawniniragel magguel woni ɓiyi ko goɗɗo jaarowo duuɓi tati pawɗi seeɗa o yooɓi fittandu ɓiggel nguel o woppi ɗum o jimi hen caggal noon e babiraɗo o arti ɗo ko ɗon tigui cukalel jaarowel duuɓi tati guel nanggue e junggo bamum nawi ɗum ha nder suudu gam yidde hollude ɗum wonde kay ko yummiraɗo o waɗi babiraɗo tawi tigui omo jiimi e bébéyel nguel ene yalti aduna ene lumbo ƴiƴam mum namdimo noon holko heeɓimo holko saabi o waɗa ɗe gueɗe yiiɗo labɓe ɗiɗi ko ɗon tawi o ƴetti labɓe ɗe kanko debbo o yiiɗi wartade babiraɗo hiibile makko ha tiiɗi haɗimo wartade noddeji police e oɗo saaha joni omo tawe juuɓde caggal nde police namdimo noon holko waɗiri ni o holliri tigui wonde ko seyɗane naati e makko wi yo waɗ gueɗe mbaɗe ni hennene e oɗo saaha joni noon o darima yesso ñawoɓe ko fati
fate jimji procureur an namdima tigi nde o sokete kaddi gurdam makko so tawi noon ko ɓe ɗon hollirama noon ko fate ñawore makko noon ñawore nde yaltata ha laaɓa yanata ha laaɓa kayim ko ñande 14 lewru novembre hitande ujunaji 2022 ko nden tigui o darno foti duuɓi o waɗata e nder kasoji ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni ma jaa ha to Ziguinchor ƴeewen ko hesɗi toon jaɓɓuɗen musidɗo men seydi men Amadou Isaka Kébé jaam ñalle maɗa assalamu aleykum wa rahmatullah. aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah a salmitama. kabaruji gaɗanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeeten hande ko to e Fogni ina wayno to e Fogni ko toon hande jehenten bandiraɓe ɓe holɗum ko ardi foof eɗen gandi ziyara waɗi toon Cheikh Ousmane Sountoubadji ko kanko ardi ɗo henna joolaɓe ko kanko woni ceerno mawɗo e mabɓe hande ko khalifa wurutima jooma ko ɓe mbaɗanimo ziyara toon to Fogni to henna e tawtorede préfet Sindiang e maire Sindiang biyeteɗo Atoumane Sané. ziyara o noon kanko ɓe kaali e nder ziyara o ɓe mbi ko ardi foof hafeere goor jiguen o sukaɓe ɓe e rewɓe ɓe e worɓe ɓe eɓe titoru ɗum hande yoɓe goppu ɗum moƴƴani e hafeere dorogo o ɓe kaali e hafeere jaam yo arte nokku o yo arte leyɗele ɗe ɗum woni titara mabɓe koɓe kaali. préfet Mouhtar Kane kankone nde ummi nde ko ɗum o haali yantude Atoumane Sané. kanko Atoumane Sané noon eɗen gandi kanko woni maire Sindiang kanko woni tedde liste Benno Bokk Yakar o haɓiri o wi kamɓe de ɓe jiiɗi élection ko yo wona jaam e aafiya violence ɓe jiiɗa nande ɗum ɓe jiiɗa kadi yiide ɗum noon kala mo Allah hokki ko ɗum ɓe jakori ko ɗum kadi ɓe ñagani jomum. hanki noon ko kewi ɗo e halwar eɗen gandi sukaɓe yew askan eɓe jaaha e nder galleji en kaalino mataw ɓe naate e galle ha pulaar goto ɓe goni e haalde noon haaɓe jenni président de la république ɓe jenni kadi ɗemgal pulaar e haal pulaar en ɓe mbi président lamani tan ko hoore mum e ɓiɓɓe mum e haal pulaar en ina wayno goɗɗo yitaki en hoore mum. sukaɓe ɓe noon jalti e nder galle he mbiɓe goppe kaɗo haala président ko yimɓe fof laabani ɓe ndewni hen conmami cottumami haaɓe kaaɓi hen kono noon kamɓe sukaɓe ɗiɗo yew askan ɓe ƴettani hen jaam ɓe ƴettani hen alhamdulillah rabbil alamin haade goto mabɓe fof hooti hoore mum e siiwo ƴiƴam. ɗum noon woni ko kewi ɗo e hanki kikiɗe halwar. ɗum noon heddiɓe ɓene kadi kamɓe fiiɓe ɓene kadi ɓe porti pelente sukaɓe ɓe tawi ha e nder galleji mabɓe ina jennaɓe ina mbaɗaɓe fofof. ɗum woni kaɗo haala ko kewi ɗo ene hanki ɗo e nder Ziguinchor. ɗum noon weltare TV musidɗo mon Amadou Isaka Kébé gorko mo mboto jokkodirde e Ghalii Abuu Bah kabaruji ɗo fo ɗo e radio Zig FM yallo ken walde jaam. allahumma amina eɗen dokka duwawuji tan eɗen ñaago Allah nde campagne o waɗata dow jaam gasa e dow jaam sungoji ɗi mbaɗa e dow jaam saabu kay kulhuli kewɗi ne joga ko fati e fitinaji e oɗo saaha joni leydi Sénégal yanode kay ha woni timtorgal ko fati e démocratie e nder dunde Afrique kala habaruji men ɗemgal pulaar seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗen colonel Azimi Koita ko kañuma woni hoorejo leydi ndi e oɗo saaha joni hollirama tigi altine hanki o 17 lewru morso hitande ujunnaji 2022 ardima cérémonie ko fati dokkirgol ko ɓe mbiyata les enseignants et certificat ji wondude araraji woni drapeau ji leydi ndi wonande kay ɓen taw ko chef de village uji e chef de quartier ji e nder Bamako. cérémonie o noon waɗi tigi ko to centre moɓe mbiyata centre international de conférence de Bamako woni CICB ko toon waɗi tawtora cérémonie noon sono Soukela Kokkola Maïga kañum woni hoore jagoɗo leydi ndi wondude président CNT woni conseil national de transition e tawtorede yimɓe gouvernement hewɓe no fewi wondude e ɓen taw ko witeɓe les diplomatie corps diplomatique tawateɓe e nder leydi he foof noon teskama ñalawma hanki o 60 chef de quartier e chef de village keeɓi ko wite enseignant ji mumen e certificat ji mumen wondude e drapeau ji ararayuji e nder cérémonie he taw ummori ko juuɗe colonel Azimi Goïta hoorejo leydi ndi Ba Moussa Touré ko kañuma woni coordinateur
des chefs de quartier e ndera Bamako o holliri tigi weltare makko mawde no feewi e dow inde dendagal ɓeena wiyeteɓe chef de quartier ji kala o yettini jettore makko e manor makko e calminali mabɓe faade hoorejo leydi ndi o andini hoorejo leydi ndi kadi wonde oɗo ñalawma altine hanki jeeyama e ñalawmaji yantoyi e ñalawma bannoɗo ñande sappo e goho lewru novembre 2021 ɗiɗo ñalawmaji ɗiɗi noon ɓe kolori ko ñalawmaji ɗi jejjittake abada nde won noon ɗi naati e nder tarihaji leydi Mali saabu kay colonel Assimi Koïta hoorejo leydi ndi holliri tigui wonde ko fati kay e finatawa mabɓe e aadaji mabɓe ɗum ɗo ko yidde wurtinde aadaji ɗi e finatawaji ɗi e rokkude chef de quartier ji ɗi e rokkude ɓeena wiyeteɓe chef de village uji haqqi mumen ha timma colonel Assimi Koïta hoorejo leydi ndi o waɗi erango faade ɓeena wiyeteɓe ko chef de quartier ji e wondude chef de village uji yo gandu kay kañumena goni représentant laamu ngu e nder nokkuji ɗi ɓe kalfinama ne mabɓe kala dartono e doole mum ponno ɓe mbawlodira e laamu ngu kay ha jaam e kisal ha leydi ndi wawa ummitade hano hannirtini ha joni ko leydi Mali keddoɗen colonel Assimi Koïta kañum woni hoorejo leydi ndi o joddima en audience altine hanki o sappo e jeetati morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi e biteɗo Robert Doucey kañum woni ministre des affaires étrangères et de la coopération mo wondude de togolais de l'extérieur mo leydi Togo oɓe joddima noon o ari noon komo ardori ɓatake ummorade e hoorejo leydi ndi hono fora ñasembe yadema hoorejo leydi Togo o holliri noon kanko jagorgal kalfinade ko fati e gueɗe caggal leydi o holliri weltare makko mawni no feewi e jonde makko o joddi e colonel Assimi Koïta ɓe jewti o holliri ɓe jewti ko heewi no feewi ko fati kay e nden kay kisal e gonka diwan o ɓe jewti kadi ko fati alhaali 49 militaire taw ko Côte d'Ivoire naɓe nangaɓe nder leydi Mali ɓe koninkoɓe leydi Mali walla laamu leydi Mali tuumi kay ɓen ko mercenaire uji arnoɓe yidde bonnude leydi ndi nde wonnoon kadi e oɗo saaha joni ko kollo leydi ko fati on alhaali 49 militaire nangaɓe tekkoro surkore hakkude Côte d'Ivoire e leydi Mali ɓe cuɓi noon ko biteɗo fort ñasimbe yaddema hoorejo leydi Togo ko kañum woni médiateur dogowo koyɗo jaam haali oɗo 49 militaire mbawa woppitede beele kadi jaam e kisal ene duumo hakkude leydi Côte d'Ivoire e leydi Mali taw ko leyɗele kodduɓe ɓe ko ala ko ƴetta hakkude men so wona jamma ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar senomima to leydi Mali ko to leydi Maroc paadena to rewo leydi Maroc noon kene wona yontere joni ko cummuji cattuɗi tawte toon e nder laddeli mabɓe hollirama noon laamu ngu noon holliri oɗo saaha joni ɓe mbawi kay foolde cumum ha tenti noon e ɗemgal cumu puɗɗogal sumde fodde temedde 5 hectare ɓe mbawi ñippude ɗum ɓe mbawi folde ɗum e oɗo saaha joni hay sinno kay ɗum gasani ha laaɓi ɓe kolliri noon ko avion ngaji 5 ɗe hinde bombardier dow taw ko avion ngaji militaire wondude kay wondude e koɓe wondude e machine aji ñippoji cumuji tawa kadi ko ɗe hinde turbo de taw ko la gendarmerie jeeyi ɗum kañum digui wondude ujunnaje ɗiɗi koninke faamu woni sapeur pompier en ko kañumen woni ko mobilisa gam ñippude ɗiɗon cumuji koto leydi Soudan paaɗen fodde yontere joni tekkere ne surka walla jaam ala hakkude ɓeɗo witeɓe Hausa e ñola gongola witeɓe Bartisa jaam ala hakkude mabɓe ɗon ko kari leñamago woni hakkude mabɓe bila mayɓe haare hen noon ɓe ɓeydima no fewi ɓe jaara 60 neɗɗo basɗo hen fittade mum 160 neɗɗo gañima hen magasin aji galleji kewɗi duppama hen koto leydi Cameroun paaɗen daddiɓe ɓe leydi ɓe bataillon d' intervention rapide woni BIR ɓe kolliri tigui wonde ɓe jooɓima fittadu chef séparatiste goto taw ko jiilatnoɗo jiilaw cattugu no fewi ɓe itti fittadu makko noon koto Carrefour biyeteɗo Kumba emo wiyeteno noon Philede Marshal ko noon wonno inde makko ɓe jooɓima fittadu makko wonno ko nder woto caggal ɗum noon ɓe jaltini goskiki ɓe goppi ɗum e Carrefour yimɓe hewɓe gaari ene ñuki hen ene jiira guiti mumen wonde kay o yalti aduna mbiɗen ko jiilatnoɗo jiilaw cattuko no fewi kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi France paaɗen jamma hanki o sanga 21h30 woni 10h30 jamma taw ko heure mo France e nder 11e arrondissement de Paris ko sagataɓe ɗiɗo joguitiɓe kañumen tigui gaari e auto mumen nde ɓe gaari haaɓe tolni bar goto ko ɗon ɓe jippi ɓe paye bare ɓe pella yimɓe ɓe jooɓima fittade neɗɗo goto ɓe mbarmini yimɓe nayo yimɓe wonnoɓe barɓe noon ɓe mbawino hibilade goto e ɓen wat boniɓe ɓe teeɓi ɗum goɗɗo o noon heeɓi fattangue dongde e oɗo saaha joni gendarmerie e police kala ne jiilomo jiilaw cattude no fewi ɓe ɗum noon tana o waɗi ko nder bar goto biteɗo Chicha ene tawete ri Pompincourt
le pari 11 hono noon hollirama tigui oɗo saaha joni hay goto anda tawa holko saabi kay eɓe mbaɗa gueɗe baɗi ni yimɓe hewɓe noon e miji ya taw wona ko wiyete règlement du compte koto leydi birmani paaɗena e nder état biteɗo rakhina tekkere nde surka hakkude ɓen wiyeteɓe robbel tawateɓe nder nden falde wondude e militaire uji leydi ndi hollire noon kamɓe robbel en noon ɓe kolli ɓe mbari militaire uji kewɗi ɓe dahi fodde 14 militaire en tawe juuɗe mabɓe talata hande o 19 morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi koto leydi équateur ditten kabaruji men équateur ko leydi tawteni e nder amérique du sud e nder kaso leydi ndi noon taskama tigui garmi gara muuso waɗi hakkude ɓeɗo na sokaɓe toɗon ko famdi kala fodde yimɓe 19 mbasi hen pitel men altine hanki o 16 lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruji men e ɗemgal pulaar e habride ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah so tawi noon koto Ziguinchor ko musidɗo men seydi men Amady Sa Kébé ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on. Thank you.